a jarama Allah wima ya yettin gueɗe ma uddit ɓernde ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne waɗi caleli walla dewgal ne sattema ɓatto kerem walla lati amu he ahuni kumtiɗoɗa kem gueɗe ma aɗa yiɗi Allah walluma e dow udditare banggue kayitaji aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma ɓatto kerem walla lati lumiére et réussite aɗa wonde guiri aɗa wonde kunundi ɓandumane maayi softani ɓattude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓatto kerem walla lati lamma jumani aɗa yiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓatto soin privé pewnaneɗa larima e kerem ma wawi wonde fof selfi numéro gonɗo lesso ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴudema ɗum noon on calminama te on jarama no fewi bandiraɓe mi salmini on kadi ko min noddi on hande noon ko noddago ganduɗa koko tiggo nder ɓerdam woɗɗoygo kadi e nder fittanam par ce que galle o wonko jiimiɗo e galle he wonko dogatɗo e galle he so ɗum continue ni galle o fusat te noon wonko ganduɗa wawa wonde par ce que min woni kelif galle o ko so yetta ko woni ko ɗo nder galle fof min addi ɗo hakkude jibinaɗo tan e desaɗo adda e galle he te noon probléme uji ɗi ko yimɓe ɗiɗi ɓuri ɗo jogade kamɓe jibini probléme uji fof woni an huuleyi an mawɗo galle o bone gonɗo e galle go'o koye ma ɗiɗi koye afuma mi artayno huuley wonko heewi ko watte galle cikkon mi wawa ɗum salade cikkon min mi wona gorko cikkon min dal komin poubelle mon dal kala ko weli on mbaɗon e nder galle à partir de hande debbo yo andu ko desaɗo ɓiɗɗo yo andu ko jibinaɗo ɗum jinno on haalande joom an yawol ngol jawiɗami fof ko yumma ƴettuɗa ngol ɗo jaɗa ha lakara ladde de ndesata haalnanim ndoniɗa debbo so welnam ɓe natta ɗo e galle he kono fof ko sikkunoɓe ko on yimɓe deke an e yayma on gona yimɓe te kadi ɓeɗo sukaɓe a ngati kam a ŋucci kam a wujjiga hay hen so debi kersani a wujji yontan nam mi lelo ɗo ha jamma wona julde neɗɗo aran fuggo damuɗe yimɓe fof donka ɗanade à partir de hande noon hande jinmi ko dokkomi respect gandon no min mi wona neɗɗo bolle puuɗi temi yaltani e taniraɓe gonɓe sabu min komi tanum guelaji ham boɗeji ko riwal kakatogal ɓiɓɓe janal ngal ɓiɓɓe mum kaketake wadde noon saare babam fof ala meɗɗo yawede te noon yawol ngol fuɗɗigol fof ko huule e oɗo jimino yo ngol dar ngol darto ngol gas gandon galle o hande ko mbanmiɗo o wonata ko calimi ɗo wontat ɗo ko calimi ɗo noon mi haalan on kadi ko calimi ko e galle he debbo desaɗo kala ko ara waɗa wayno gorko ma
heddi ko onon ko resade ñande fof duko ñande fof haare te an joom wuurade fuɗɗori ko o yonta gadda ɗo kufɗa wata jaabomi mbimami hannde ko min haalata woto jaabomi de ɗo gonnomi ɗo noon gonni ha joni ko heddi ko an huule koñ ko esi koñ ma ande guuriɗa tan koye oɗo kala ko fewna noon feewa kono ande guuriɗa tan koye oɗo kala ko waɗi feewanima wona noon foti wonirde ande ganda ka garɗo e galle o woni jeewo galle ko mawɗo ma kon foɗɓe fejju kon foɗɓe jaldu kon foɗɓe fejju kala ko jiɗɗa joom kala ko mbawɗa heeɓe joom oɗo adima heen oɗo pakkiti mbuuso de mbawɗa toon low jungel ma ngel te kadi min ɓurimi muus ko ɓurimi mettu ko fenande mi perɗa nde ɗo e galle so tawin tan ka dimo amaya ɗo mbiɗa amen ka reedu haɗa ɓuuƴi ɓuuƴlina aɗa wuuro ɓiyam rewi hen tan mi hay min mi weltima saabu mbiɗa yiɗi yittanira guilam ndeke ko fenade ɓaleere kurum fenade ɓaleere kurum penɗa ɗo hakkude galle he e hakkude ndar fof ala kalta wona komi reedu ndeke fenade ndeke fof mbaruɗa ɗum mi faami jinmi an ummoɗa tuubana ese gorgol ma tuubana nawlo mawne tuubana joom galle ma joguiɗo aljanna ma gara tuubanani te mi yiɗa haal noon pawa hen konngol walla ngara ɗo haɗa ɓuuƴ ɓuuƴlin walla haɗa yeccito haɗa wiya bebbe ɗum ala ɗo hande de ɗum wat ko mbimami ko mi reglan ɗum hoora gonɗo yawlo mi woni e mango Allah gol yawlo woppirtagol ni tuɓat tuuban oɗo totti ɗum jungo yo yawu jab jungo saɗa jab jungo ngo baba oroke kam peɗel yiɗi hofti jungo ma ngo yo ngo forti yo jungo ma ngo forti an mati wona ka jibinata tan tottu gorko ma jungo min mi yaafimam jarani jungo à partir de hande somi nani ɗo duko walla coowo so joom toñimo ko min fiyat ɗum ha cekkinawo ɗum sa toñi joom ko min fiyat ma oɗo kanko ɓiyam no andimi o kam no andimi daraja mo artata ha ɗon wonno ɗo ha no wirto ɗon wonno ɗo mi wonta on ɗum jaɓan jinmi goto moon fo yo toppitoyo haaji mum wona yiya yawol ngol nene ma waɗi wona yii hande noon ngol gasat tak hakkude amen jinmi noon ko mandoɗa hen jaahe toppitoyo haajuji mo min ma ɗum réglan hooram ha ɗo am montore Allah jaɓi debbo wonta kam yawo amin nodde ɓesga meɗa mo en haaldat an mawɗo poɗɗomo okko respect an udde omo jaaha Fuley ƴeew hoorema ko mbaɗɗami ko welanimi de so an a haali boowal mi nani ɗum ko deftata yam ha ga aɗa haalta ɗum kadi an woni homo de mi haalata min haali mi haalat kay mi noddi ɓesgam mi joɗɗini an poɗɗomo roko respect ko an itta respect o mi jaɓantama ɗum hande mi jaɓantama ɗum jangga ko dokkunumami ko gasi wonta woot ko mettuma an isigel ma aɗa tubanma ala ko mbatta wona ummoɗa jaaha isigelam
oɗo mbimami o guila premiére fois jiimimo ɗo e galle he ganduma o wona pewɗo o wona moƴƴo o jikku mo jogi moƴƴo jogata ɗum pewɗo jogata ko ɗum o moƴƴani an jooɗoɗa mbiya yimɓe ka reedu yimɓe fof ƴetta hakkillaji mumen mbatta hen joɗɗa ha ñalama goto mbiya haydara heɓani mo nekka ko penade e penade ɗum ɗo kotte ɓol ɗum ko lawol a gasni kala bone nomo jiiɗa e makko no wayi bonde an ɓuri ɗum bon te haɗa acca e galle he hule noon jimmi à partir de hande somi noddima accu ha ma acciti ummoɗa sa watti kam ni ko en haɓoɓe bébé il faut koten bébé nani goggo ko di kam ko ne metti kam ha yeso Allah jari il faut mbaɗa assumer il faut mbaɗa assumer kiw ko fof an fo ɗum hoore ma quoi par ce que ɗum ɗo a fotani ɗum miijade wadde ni sahat wat ɗum ƴew ko bonnuɗa ko ƴew ko bonnuɗa ko ƴew tan reedu ɗum fijire comme cowi taw sowaki ɗum hay goto fijirta ɗum yaha wawa wadde men comprendre jamais uley mi andinam oɗo galle ko so yetta wona dia ko ɗum jimi paama anani nani kay gallam oɗo mi wonta rokko hay goto ina itta darajam par ce que hande ala ko jarmi aduna te ɗum gasi yonani hente haala ka mbimi hulay sukko mi yiɗa haalaɗa haalde mi wontama ɗum rokko mbimami gasi wadde a cikkitami fenat gasi ɗum kam hande ngol lawol kam a wawa dañde gonga dow nenam quoi par ce que fof an waɗi ɗum fof an waɗi ɗum a foti an nadde ɗum ɗonen quoi a foti an hen nadde bébé a meeɗi yiide neɗɗo mo juumata bébé wona min komi juumɗo tan joni somi ari hayma ko mimo goggo yaafo o foti ko yaaf o foti ko yaafdemi mi ari hay koyɗe makko min komi goggo yaafo o jeeyani kam o duñi kam ɗum ko gonga jay so yaafim so yaafay an tuñi aɗa mbaɗimam conseillé ko noon wiyata aɗa mbaɗimam conseillé rek guiɗel gotel kontin aɗa fondira makko hawa yaafoma ɗum ɓuuri hewde toɓɓi quoi mais hodde daga joni kam non mi wawa hodde par ce que il faut juulen ɗo entre famille a faami mi haalna gonga tan mi wawa ɗum nene o galle min mi juultako ɗo mais miijani ɗum ni wiiɗi ganda ɗum noon mi wawa ɗum de chaque jour somi fini moɗa ƴeewa yeeso oɗo goggo mi wawa ɗum moɗa kam traité comme si mi ala yumma mi ala baba non aɗa mbatta il faut mbaɗa pexeji ma quoi mbatta sodde hunde aɗa rokkam soda saaha piis gara tottam so yi mars woto coɗɗa gara tottam ayi aɗa fondira makko so tawi on jooɗi kanga tan gara joɗɗa sera makko aɗa yewtide makko aɗa yebde makko télé so hunde yalti jelnaki jala pijja e makko mbatta selligade aɗa juul o mbi aɗa juul o mbi o yi changement dal o anda an vraiment a yiɗi moƴƴude quoi siko da ɗum ma waɗi marché bébé ma waɗ marché kay après ça veut dire bébé halna kom ko ɓuuri yidde après mi sodoya ɗum nani inchallah après mi sodoya ɗum mi yaafo min jom yaltuga sohluma mana ko mbatta ɗo mbaɗem ɗo mbaɗona debba mum ɗo wonde kam e debbo ma sohli ɗo mata yiɗiti hande ga jontoɗa min ke miɗen ɗo jontade kono mi jogui ɗo haajum deglem ke miɗen naɗo an ke yaata haaju mo deglata o ɗacce ɗum ha jontoɗa ko puɗɗa reglude ɗum suudu saɗaya oɗo wonko tan min kaldata hewani mbiɓe finkiɗen ko kaldo ton ko a ɗaccitin ha o yonta e kalduɗen hande ko min yonta rewni ya mbiɗa naata ya mbaɗe nder
30 secondes document sa arani sumi ari ko handir sudu mako moƴƴi ok aɗan to jontam hannde ɗum waɗi il faut mi yaha quoi il faut mi yaha mais en tout cas wat mbimam ko so tawi kono mi wawa hen haydara nde balɗe il faut que mi deeƴa seeɗa Diom wala probléme mi wawi mumde wala probléme bébé ana yaha bébé a yahat bébé way bébé a yahat bébé o tawi an bébé non wondaki wat saboté quoi mbatta ko ɗo affaire de sabotage mum ɗo te min wona moroma comme gorko ma comme gorko ma comporté no gorko moƴƴo waɗata ni mbatta ga o force rewen force ala puccittami guite hande force ɗo jottoɗa nadde ɗo aɗa cipto yo hol larde ga yo faade ni ko ɗo force dole mama non min ça manquerait savoir vivre quoi te musimi te oɗoyde an heccimo an foti ɓurdem hakkille an foti ɓurdem harani ko jimmi andindem hade ma boɗɗoyde haala makko ka ko hatta ko damal suudu makko ɗo ko suudam dow leesam ko weli kam ko ɗum kalanta kam mi yiɗa nande inde makko nder suudam no wona ɗum de anda deglannomi toon anda an ɓuɗannude hir ko foke ɗo mbalimi pourquoi yimɓe wonma yidde tan wonde wadde won détail uji quoi ayi fugo joom argay an a yonta ɗo ga jontaɗa min gi miɗen ga jontaɗe a anda gay ko deglata probléme holon deglata to so probléme o hoɗon fuɗɗum reglude an ga joom an namduma hunde wotere an mate fulla e fayda ma koko samir ma walla koko majjir ma walla an ko woni ayi a waɗanimi sah respecté an wasi wadde hoorema respecté joom an ala fulla ala fayda ala personnalité ala mana hay dignité ma ni a gasni an joom holno jogorɗa ƴettude responsabilité ji ma an aɗa sonno hande ka gorko dañ joguinoɗo responsabilité a jogui fulla aɗa jogui fayda oɗo nde fenade nde o fenma o wima ko cowiɗo ko foti no reedu neɗɗo wima ko reedu tawat hay hunde heɓanimo gara ndewa caggal makko sonno ka gorko goɗɗo o waltata ngal tawno ko yalti bowal kono a ala fulla a ala fayda ala personnalité gadda cukalel tan no manipule ma kon commande télé kanko ko leli tan omo tami commande makko omo bojo ma joom holde changeta c'est grand ɗum probléme o ayi no mbayimni e makko kanko so yi on waɗ won gueɗe saha mom o fenat pour yon welto quoi kanko tout le temps omon yiilo ko weletemi quoi o waɗ ɗum mais an chaque jour aɗan ƴeew feere mbawɗa wadde ha pasna ɓernam nde ɗon certi ɗon quoi kanko gon o wi ko badde reede te o waɗa reede gon mais uyinno wurdudeyam welam min hay une semaine goto gan hay wonto yo won punti ɓolle ni mais manam wuuri hen gandanɗa hoore ma vraiment meeɗa ɗum wuurde quoi meeɗa ɗum dañjama an min saha mbiɗa yiɗi sah funtede quoi mbiɗa yiɗi funtede wuur aljanna seeɗa après wondu koyɗol quoi ala caɗele mais an so waɗi erreur tokos la ilaha illallah ettoɗa wadde tan huɓɓude doom joom ni an a nekk fayde an ka penom un peu de respect comme gorko ma agay min a gayni aɗa haalde gorko ma ɗum ma gayni
huɓere nde tellodo o an jom ɗum ko an est ce que tout va bien est ce que aɗa wonde hakkille ma an tout va bien non an jom an mi sellani en ɗo joga rewɓe joni mi ƴewanma mi ƴewma hami yurmima mi ƴewma kadi hami jagguma neɗɗo kangaɗo tan mo ganduɗa hoore ma a ala hakkille an ko comme ɓoccode mbaɗa joni billahi jikko jeewo tan gonema te min anda woɗɗum tan ko a jikko an a yontama jontade ke ma to fonno fewno suudu mum waɗo cuurayi lampaji n kuɓɓo gauche droite mais an ala ko mbatta a yontete aɗa noddame duh aɗa noddame tesante aɗa haalɗo aɗa fonto kam aɗa ƴetto aɗa waɗami traité comme neɗɗo bollo puyɗe mbiya ɗum e jonge jeeya ka neɗɗo bolle puyɗe jaggirte kono neɗɗo bolle puyɗe ni eyi aɗa ɗum waɗi min ndeysaan saha mi heppata yontede ɗo ere ɗo ko kasbulam mum ɗo ere so waɗi ɗo gonin koye hasbeede eyi ɓeɗa haala woni halleñ ganduɗa hoorema en par ce que ɓernam nde vraiment wona ɗum cohlimi ayi ko kalta ɗo min cohlima hande jaggeede natta ko ɗo yaltira ɗo kalta ko ɗo fof ko kecc anani kalantumami ko a heppata yontede ɗo walla a heppi min kam mbiɗa andi min mi heppatama kono yontandam so ari par la force gonirɗa de force ou de gré ko ha ɗum timma to ganduɗa fof jaaha a faami aɗa andi ko jiɗmi lelnoɗa relax toi hande yaltude ala fay ar soccanam koyɗam hulnam ndiyam coccanam koyɗam ɗum kam mara mbawa ɗum dañde ka jiɗ salade ɗum koye worɓe mum ɗum nan kala mbimami ɗum koye worɓe mum kono won goɗɗo wona min an sa yiɗi no wullande nde mbaɗa soccine koye a waɗat no comporté o comme un bon mari tu as bien compris si ka jaguirɗami joni comme min comme kangaɗo quoi min ka kangaɗo an ka ɓoccode walla tinani ɗum min mbanmami considéré kono kangaɗo ni an ki wadde jaguirɗam kangaɗo ma tan min gemtimani gorkani cikka an aɗa joji an ka ɓoccode no Diom na téléphone voilà ko yarno ɗum noon he jungo ma ngo e rut mbimi ko ya ruttini jungo ma ngo comme téléphone o ha jungo ma ngo heɓa toon comme noddaɓe noro la ha dem no bona e nodduɗoma o kalta ko nenan ɗum de mbimami je m'en fous de ça bébé yayam sufuma mbiya mbimi yo won bamma téléphone o men ɗum yumma wimo yo fat ha mi anda ko bébé ma mi anda ha o yonte toon o fuɗɗa noddude o téléphone hande o mematami ay bébé nda an téléphone o am nodduma pare bébé wimamo ɗum he so waɗi ɗum tan toñi aɗa mbiɗa toñde aussi quoi e mujji yaltu boowal ya e mojji cikka ɗum ɗo yeesi cikka ɗum ɗo e jamragal jeeya quoi aɗa min so waɗande mbawa umman ƴetta téléphone o ummo ƴettu téléphone o a fiyat ɗum ya ƴettu téléphone o wona mbiɗa sa welama ƴetta téléphone joni ya ƴetta téléphone o ƴeewa ko mbaɗanma hande umo nayi ka debbo moƴƴi o hande sa yaltiɗo andat ala fulla ala fayda ñakki fayda haɗa heɓo joni an min comme mobile ma min jaam so ari a waɗantakama e dar suudu waɗa cuurayi suudu fewna ɗo haydara ɗo yimmiñom lel tan huluma caggal tan won mobile ma tan ɗum waɗat to hadde mbimami ko force mbaɗirta ɗum mi watta cuurayi mi watta haydara ete ko ɗo leltoɗa koko musma yaltu ƴeewa lelo ɗum rutto Dakar ɗum rutto Dakar quoi suudu mo anda ngun wonno mo anda hay fof anda jeew ɗum tannami bon jeew so waɗi ma yo lembe wara